Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓeyankoɓe Nange TV mbiyam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Alhamdulillah alamin. O ñalawma aljuma ene hawri e 19 lewru men silto woni septembre itan ujunaji ɗiɗi e nogas e joyi ɗo e nder wuuro Tidongo Madina Gounass. Alhamdulillah alamin. On joɗo saaha jama ka won ko wirdude ɓoyatanga wirdo gasa. Alhamdulillah alamin. On ji nangue ɓoyatanga fuuɗa. Alhamdulillah alamin. oɗo sayda gone 7h47 gonɗen. Alhamdulillah alamin. subaka law on ji machallah motoji ɗi weloji ɗi otoji ɗi machallah arɓe julde birde gayni dokti ceerno ha galle muɗum on saaha puɗɗo hodde nokkuji men poftoyo. Alhamdulillah alamin. On ji galle ceerno nani machallah galle ceerno wonɗo kadi hande ko aljuma kala aljuma ko jaltal wonande rewɓe wuuro ngo kala ngal kañumen kadi samminde ceerno e juurade ceerno e ñaga duwaw e hollide ceerno hajuji mabɓe. Alhamdulillah alamin. On ji hanke jamma wali ko tabde on ji ndemeje ɗe. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeɓiyankoɓe Nange TV on beltanama on juurama sanne mbaɗe abonné en moƴƴi oɗon partagé tarkala machallah on beltanama sanne. Alhamdulillah rabbil alamin. machallah ko hirnangue jama mawka wonɗo hirnangue wonɗo machallah fodde ko ɓeyda hen ko on ji machallah rabbil alamin. ji soro juma mawka machallah. Alhamdulillah alamin. Amin machallah. Alhamdulillah alamin. Alhamdulillah rabbil alamin. On ji oɗo bedda ko beddata ɗo kala kesso miɗo jama mawɗo ga galle ceerno koye kala kesso on bedda wonɗo. Alhamdulillah alamin. On ji machallah. Alhamdulillah alamin. machallah kala darɗa hen miɗo darda juma makko Madina Gounass. juma didaka nde wonno huuɗo hitan ujunere e temedde jeenayyi e capannayyi e goho machallah. Alhamdulillah alamin. caggal muɗum 1955 itta huuɗo watta senge 1955. Alhamdulillah rabbil alamin. e on saaha noon mbadi hande ndi e kara kukiyas o ko 1970. Alhamdulillah alamin. gatugol ceerno Hamdoul Mansour Baro Mbour e wonde mum e wallude muɗum e dental kala e kuɓal nde ceerno haali wonde juma ka ene maahe machallah ko biyeteɗo Mamadou Dalɓata adi wadde hen gaari machallah. Alhamdulillah alamin. yiyamo moƴƴere yoɓe juɓɓe kala moƴƴere machallah. Alhamdulillah alamin. on ji juma ka machallah 1941 huuɗo 1955 senge 1970 mbadi hande nde karo e kukkiyas. Alhamdulillah alamin machallah. en jetti julɓe en jetti yeɓeyankoɓe kala machallah. jingo bawol jama ka wonɗo oɗo saha men naata nder to ƴeewen dental ngal no ceerno wuurde dental ngal wondude mabɓe toon inchallah yurtu hangal woni koye gattu woni koye jofte inchallahu mawla. wandiraɓe yeɓiyankoɓe Nange TV on jettama on jarnama yoɗo men ñalawma aljuma 19 septembre ittani ujunaji ɗi e nogas joyi ɗo e nder wuuro Tidongo Madina Gounass. Alhamdulillah rabbil alamin. machallah wirdama gasi ɗo saha koye doguji he wona. Alhamdulillah alamin. Alhamdulillah alamin. fatiha e salatul fatiha.
machallah o sa wudere wazifa nde woni taggede machallah alhamdulillah sa wudere wazifa nde taggama gasi on sa fayre koye inɗeli ɗi wonande jogiiɓe inɗeli e ñalawma hannde o machallah hannde o jama ka heewi tep maƴƴamde hen wata tawon hoɓɓe arɓe wate duwaw ko nandi hen alhamdulillah alamin ceerno yamiri yettina hadiya hen moƴƴi mbaɗi ɗum balmol moƴƴol kala garoɓe bimani o hagaro hadiya cheikhna ahmada tidiani hadiya fotta e nani kala ɗum mbiri ka jende ɗum taɓe jemira yettina hadiya hen moƴƴi noon yeeɓiyankoɓe nangue TV ene kala nandi ceerno yamiri kala garowo juma hannde yo addere hadiya saganama tijani ɗum noon yeeɓiyankoɓe guila ɗanniɓe hay foof hadiya mon yo arta alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin ɗo woni rawda ceerno Abdoul Aziz Ceerno rabbil alamin jiiɗo aduna helal ujunere e temedde jeenayyi e capanɗe nayyi e ɗiɗi 1941 nden o yi aduna nden Daka Sinthiou nden kadi ceerno men Seydou Sinthiou kanko Ahmad Baro wuro men Ɗebato lawol Daro wuro Ɗebato lawol Daro ngon wuro ɗon mo nehitande Sinthiou 1942 alhamdulillah alamin kanko Ceerno Ceerno e ngono rutti ko 2019 toon to Makkatel Mukarram warta ɗo en dewtete ngo Madina Gounass o mofta ɗo woni rawda makko wonɗo alhamdulillah alamin ngal ɗo dammal ɗo woni yaltirde jama ka faade ɗo galle ceerno Bachir Ceerno ngal dammal kengal ɗo ngal wonɗo alhamdulillah alamin alhamdulillah rabbil alamin machallah yo ɓeydo machallah alhamdulillah alamin wade salatul fatiha duwaw inɗeli ɗi kala ñagono duwaw alhamdulillah amin alhamdulillah rabbil alamin ceerno non ara machallah kanko e ceerno hamna keɓe ceesiraji han caggal to machallah salli on sawde ceerno haala alhamdulillah alamin haaji julɓe haaji dentangal alhamdulillah rabbil alamin
فاتحة لا بني صلاة الفاتح لا بسمن الجيري
Allah gafar wawo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikum assalam. Alhamdulillah rabbil alamin, masyaallah en jaltide bool ga masyaallah. Ini cara bela otomatis. Rawde jenis macam, masalah rawde won. Urekalete de makko biɗo nagayna ɗum hattirde mum ko e puɗɗagol kono gaynata. Yasin ko inde nde Allah wondine fawti hen, qur'ana wonde mo mursalan jom ismata. Siko neɗɗo inni Allah inna Muhammadan, ɗiɗo sindodirɓe ɓe jaadi haa ɗo ɓe ceerata. Mo waɗani ɗum jaɓetake dewgol jooma mum, bal kanko ni ɗum nanuimo e riddata. Barkeji mantude ɓurɗo windere yakora, bele jango ma ɗum danduɗo mo sembata. Bakkiɗo tambi bakkatuji narondoyi, gamanɗo moƴƴere kewɗo ɗoyli mo fintata. Biyeteɗo Ibnu Umar wona jili Muhammadin, kebbinɗo welsugo darde jamma o wujjata. Kono aaye Alqur'ana wi la taqnatu, hoto piptoɗe yurmede joomen firtata. Joomam ko barke nulaɗo ma min jakori, ya suddu min suddare inna rahmata. Joomam ko barke nulaɗo ma min jakori, ya suddu min suddare inna rahmata. Kana barke sakti jani dente wilaya fo, fuɗɗode ha wortode daade o yaɓɓata.
dental ngal ñaaji do dental ngal ñaaji do فاتحة صلاة الفاتح. آمين. الله جاب دعاء. كان برك ساقتي جاني دمت ولاية فود لودها ورطود دادي ويبتا كان برك شيخ محمد الغالي صريف كان شيخ عمر جابر جوس مهلتتا كان كان ابن إسماعيل علي متنفذا كان ابن إبراهيم تير محمد الحج آلكم يورتن سنتا كان برك تير محمد بن سعيدنا يو الله يو بموت يريجك هوبتا كان برك تشير خليفة ناجل سراجنا لم تدموت إن لم تنقر من بنتا يا الله سم بن درد تشير دينه يا جات ما كوب تشير ضل سنتا كلا يد ما كوساد يا طريقه يا حق إن ربنا جم قوتا يوجوم لما تحاقر بابا يورك ان دوفتاد بين يخفيتا يويتو جيتو دو الله فوج مويتفو جوبين الله تبيبتي ببلا صلاتا الله أحمد قرب يتو ديندمم محمد جتاد باجو عمينتا اكوريجي ما كصحابة ان كدروا به كدروا بتقدر ما بها جلساءتا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم خيرا صلاة الفاتح. آمين. الله جاب دعاء. يعلم من انزياره يعلم سجن أن ياجلي يعلم مجن يوكوجي يعلم وليل مدن يعلم رين إن أرين الإنجيل ميتن يعلم مجن الهالي ميتن كفوف أدونا الآخرة يعلم يوما إن كنت الهاجود ميتن دقيقي يا الله والإنهيس المكشفنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه المدينة نبدأ من جكنا يا الله مدينة إن قرد من وجكنا إن أنت بجميع الذين نقول سيرنا رضي يا الله الله جونا إن قولنا سيرنا رضي الله تعالى عنه الله دمهم كلا يا الله ودن وهن شلل اسم المدينة المداخل يا الله مجينا إن المداخل ميدن بارك الله الممسى
صلى الله sabu barke Allah e nelaaɗo muɗum sallallahu alayhi wa sallam وبارك القرآن العظيم e sabu barke alqur'ani alazim بارك سيدنا أحمد رضي الله e تعالى barke cheikhana ahmad tijani radiyallahu taala anhu بارك كرمنا سيرا e barke ceerno men e seeremɓe muɗum رضي الله تعالى عنه radiyallahu taala anhum jami'an الحمد لله رب العالمين alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا اللهم صل على سيدنا محمد وسلم لمرنون هدية شيخنا أحمد التجاني رضي الله تعالى عنه في مرنه النموذج فتح إليه الظهور